Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe Fulɓe, on calminaama, moni kala innde mum e yettoode mum. Ɗum noon, eɗen njokka golle. Vidéo ɓennuɗo o, en kaalino présentation Microsoft Excel 2010. Hannde noon, kaaleten koko faati duplication. Duplication ko kuutorgal baɗngal faayiida no feewi e pour Microsoft Excel 2010. Parce que so tawi ngal ɗo kuutorgal ne walla men gañde temps no feewi, no feewi, no feewi. En njiino vidéo ji ɓennuɗi ɗi, holno mbaawirten waɗde copier coller. Donc, duplication, eɗen mbaawi wiide ko principe o ko gooto. Kono kañum kadi ɓuri wonde efficace. C'est-à-dire, so eɗen njogii huunde nani cellule, ɓuri weeɓde waɗde dupliquer e wiide ne waɗa copier coller. Mami hollu mon jooni holno marchirta. Donc, eɗen puɗɗo. Eɗen mbaawi uddude ɗum. Voilà. Eɗen njogii ngol ɗo ɗerewol. Ɗum ɗo ko Excel. Ɗerewol ngol noon, avant que eɗen puɗɗo, njiɗmi yo en ndokku ɗum innde. Donc, mbaɗen cliquer sur fichier, mbaɗen enregistrer, et puis mbaɗen ɗum e bureau, mi tan waɗi mi clique des bureaux, en ndokkan ɗum innde. Comme mbaɗten ko duplication, eɗen mbaawi wiide donc duplication. Ok. C'est-à-dire que en mbaɗi, il existe, ok, alaa problème. Bon, o wi il existe parce que mi waɗino heen. Donc, eɗen njogii ɗiɗo cellule aji, mi waɗa ɗo jooni choisir oɗo cellule, mi tappa heen oɗo lettre, lettre A. Kadi mi ƴefta mi waɗa choisir oɗo cellule B2, mi waɗa heen chiffre 1. Donc, ƴeewe, so tawi on mbaɗi constaté, oɗon njiya jooni ko cellule A2, o cellule A2, o waɗi lettre o ko bannge ñaamo. E cellule B2, chiffre o, o waɗi ɗum ko bannge nano. Donc, par défaut, so tawi on mbinndi cellule, so tawi ko chiffre, chiffre o wonata ko bannge nano. So tawi noon ko lettre, lettre o wonata ko bannge ñaamo. Voilà. Ɗum ko par défaut ko Excel waɗata. Donc, ɗo njiya en njogii ɗo feuille tati. Ngonɗen koye feuille numéro 1. Ɗum ko feuille numéro 2, on njiya haydara alaa mbaɗaani heen. Ɗum ko feuille numéro 3, haydara alaa heen. Donc, eɗen mbaawi change innde ɗiɗo feuille uji. So tawi en njiɗi change, en mbaɗat cliquer e innde feuille nde, e feuille 1 o ƴeewe ɗo. Donc, so on cliquer heen tan, waɗa. Après, ndokkon ɗum innde. Duplication. En mbaɗi ɗo jooni duplication. Innde nde jooni en ndokki ɗum duplication. Donc, oɗo cellule jooni, so tawi en njiɗi waɗde dupliquer oɗo lettre A, on mbaɗa ɗum sélectionné, ngaddon souris o haa ara heen ni, o waylo, mbaadi ndi waylo, wayi ni, wayno plus tan ɓalewel, plusil toksil ɓalewel. Après, clique on heen, mbaɗon maintenir clic o, tella ɗon les. Ñawen haa 20. On njii. Ɗo jooni o recopier A o e nder chaque cellule. En njogii cellule aji ma won hedde 19 cellule. Donc kanko jooni ko o waɗi, o nanngi A o, o waɗi ɗum e chaque cellule. Tawi en mbaɗi kadi pour hay chiffre o ko gootum. Hay, ƴeewe. Mbaɗen ni clic en, mbaɗen dupliquer haa hedde 20. Et puis, mbaɗen lâcher curseur o. So tawi jooni en mbaɗi lâcher curseur o tan, mon njii jooni o waɗi recopier A 1, 1. Mais mon njii ɗo huunde. Ɗum ɗo jooni so tawi en cliquer heen, ƴeewe. Omo hokka men ɗo la possibilité waɗde incrémenter une série. So tawi en njiɗi waɗde incrémenter une série, firti ko kala cellule, à partir de cellule ɗiɗaɓo o, o ɓeydat e cellule men gadino on. Ɗo en njogii 1. Donc, e nder, pour waɗde o nder oɗo cellule ɗiɗaɓo o, o ƴeftata ko 1, o ɓeyda heen 2. O ɓeyda heen 1, wona 2. Eyo, ƴeewe. Mbaɗen tan. Mbaɗen ni, mbaɗen ni. On njii jooni ko rokki mon. Avant jogiɗen ko 1, e nder o cellule en dañi 2, e nder o cellule en dañi 3, e nder o cellule en dañi 4. Cela veut dire, o waɗat incrémenter 1. Mais pour incrémenter, enen kadi eɗen mbaawi waɗde choisir nombre mo njiɗɗen waɗde incrémenter o. Ƴeewe jooni ndokken ɗo 1. Mbaɗen ɗo oɗo cellule goɗɗo, ndokken ɗum 11. Oɗon nganndi kam différence, oɗon nganndi différence hakkunde 1 e 11 ko 10 woni ɗon. Donc mbaɗen sélectionné ɗiɗo cellule aji ɗiɗi. Et après, ngaren ɗo, mbaɗen incrément, mbaɗen dupliquer oɗo cellule mo mbaɗen ɗo sélectionné o. Ƴeewe. Sen mbaɗi mo dupliquer ha ɗo. Ɗo joni so tawi on ƴeewi hakkunde oɗo cellule e oɗo cellule, o ko 1, o ko 11, ko 10. E hakkunde oɗo cellule e oɗo cellule, o ko 11, o ko 21, ko 10. Donc, c'est-à-dire que chaque fois, o nanngat, o ɓeyda hen 10. Woni mbaɗɗen ko incrémenté 10. Ɗo joni no mbaɗɗon tan constaté, on jii ko on mbaɗi incrémenté de 10. C'est-à-dire que joginɗen ɗo ko 1 et 11. Automatiquement Excel anndat wonde ɗo o foti waɗde ko incrémenté 10. Parce que o nanngat 11 o, o waɗa moins 1, hokkata ko 10. Donc chaque fois comme waɗa copier hunde e nder cellule, o waɗata ko plus 10. Donc ɗum woni ɗo, o nannga oɗo 11 o ɓeyda hen 10, hokka 21. O nannga oɗo 21, o ɓeyda hen 10, hokka 31. Donc ene waɗi pratique no feewi, no feewi, no feewi. Donc dokken ɗo valeur goɗɗo, ma mbawno famde tan, ma ko ɗo joni 50. Ɗo, cellule goɗɗo mbaɗa hen 100. C'est-à-dire ɗo jiɗɗen waɗde incrémenté de 50. On mbaɗa sélectionné celluleaji ɗiɗi ɗi. Ɗo joni ni, tan ngaɗon curseur o, mbaɗon hen cliquer, mbaɗon dupliquer. Ha ɗo, on jii. Hokki ɗo 50, hokki ɗo 100, hokki ɗo 150. Donc, ɗum ɗo joni kollanmi mon ko holno mbawirton waɗde la somme, c'est-à-dire nanngon C2, mbaɗon plus D2. C2 eɗen jogii 1, e D2 eɗen jogii 50. Mbaɗen ɗum e résultat, mbaɗen ɗum ɗo, résultat o mbaɗen ɗum e E2. Donc, on mbaɗat si ɗi cliquer e to jiɗɗon waɗde résultat o, mbaɗon égal. So tawi on mbaɗi égal, ngaron mbaɗon cliquer e cellule C2 o, on jii o windi C2, mbaɗon plus, mbaɗon D2. Donc, jiɗɗen waɗde ko somme C2 plus D2. Ɗo joni mbaɗon enter. Automatiquement, o waɗi 1 plus 50. Donc, so tawi en jiɗi waɗde noon pour o e o, o e o, e o e o. Pour waɗde chaque fois recopier ko mbaɗɗen ko, ɗum ko perte de temps. Donc, comme déjà en jogii formule goto déjà mbaɗaɗo appliqué, woni C2 plus D2. Donc, Excel kañum o waɗat appliqué pour keddiɗi kadi la même chose. Donc, ƴeewe, donc, on ngarat ɗo tan, mbaɗon sélectionné résultat mo dañɗen o, après mbaɗon ɗum dupliqué. Donc, mbaɗon curseur o ha dañon ngel ɗo plusiyel ɓalewel, tan mbaɗon tiré less. On jii, ɗo joni o nanngi 11 plus 100 hokka 111, o nannga 21 plus 150 hokka 171, ainsi de suite, ainsi de suite, ha yetto 181 plus 950, fa ma hokku hedde 1131. Ayi, ɗum ɓuri weɓde. Donc, ɗum ɗo on paami ɗum. Joni noon, ko kollanmi mon ko holno mbaɗirton fixer une cellule. Par exemple, jinmi waɗde fixude oɗo D2, 50. Jinmi waɗde mo ajouter E2. Après, jinmi waɗde mo ajouter E3. Kadi mi nannga mi waɗa mo ajouter E4. Mi nannga mi waɗa mo ajouter E5. Kadi mi nanngoya mi waɗa mo ajouter E20. C'est-à-dire, jinmi ko fixude oɗo cellule. Ɗum noon, en mbaɗat ɗo, ngaren résultat o, mbaɗen ɗum e F. Mi waɗa ni, mi clique hen, mi waɗa égal, tapon égal. Mbaɗon sélectionné oɗo, on jii, o wi mon oɗo cellule wiyete ko D2. Mbaɗon plus e cellule goɗɗo o, 51, o wiyete ko E2. Mbaɗo jiɗɗen fixude ko DE, on jii hakkunde D o e D, chiffre D o, on cliquat hen. On jii mi clique hen, nana clignote. So on clique hen tan, mbaɗon F4. On jii, temps, mi yawi. O waɗi direct, on jiyani. Mi ittat. Ok, mbinomi, mi waɗat égal. Mi ara ɗo, mi clique ɗo, mi waɗa plus, mi ara mi clique E2 o. Donc, mi adda curseur am o, mi clique ɗum hakkunde D o e chiffre D o. Mbaɗon appuyé F4. So mbaɗi appuyé F4, ko mbaɗɗo remarqué, on jii. O nannga dollar, signe dollar, o waɗa ɗum yeeso D. O nannga signe dollar goɗɗo kadi, o waɗa ɗum yeeso chiffre 2 o. Pourquoi o signe dollar? Signe dollar firti ko njiɗɗon ko waɗde fixé, so tawi ko bannge colonne o, c'est-à-dire colonne 2 o, o fixat. So tawi ko bannge ligne o noon, o fixat ko ligne 2 o. Ƴeewe, so tawi jooni mbaɗi enter, o nanngi 50, o waɗi ɗum e 51, 51, kañum hokkata 101. Jooni so tawi en mbaɗi dupliqué oɗo cellule, mbaɗen ɗum dupliqué haa ɗo, on njii. So tawi on mbaɗi remarqué, o nanngat chaque fois, o nanngat 50, o ɓeyda ɗum e 51, hokka oɗo. O nannga 50 o kadi, o ɓeyda ɗum e 111, kañum hokkata 161. O nannga 50 o kadi, o ɓeyda ɗum e 171, kañum hokkata 221. On njii, en mbaɗi fixé oɗo valeur. So tawi paaɗen ko colonne o, o waɗat fixé colonne o. So tawi ko ligne o, o waɗat fixé ligne o. Ƴeewe, payen hedde ligne o. Mbaɗen sélectionné, e mbaɗen dupliqué. Payen bannge ñaamo. On njii. Voilà, hay so ko ɗo. Ƴeew jooni ko waɗi, o nanngat, mbaɗen fixé ko 50 o, o nanngat 50 o, o ɓeyda ɗum e 51, hokka 101. Kadi o nannga 50, o ɓeyda ɗum e 101, kañum hokkata 151. Kadi o nannga 50 o, o ɓeyda ɗum e 151, hokka 201. O nannga kadi 201, o ɓeyda ɗum, o ɓeyda heen 50, hokka 251. C'est normal, parce que mbiɗen, njiɗɗen fixude, ken fixuɓe oɗo 50. Voilà. Donc, là, mi holla mon wonde ko Excel kadi aussi, ene faama ko le mois, le jour. Mbaɗen ɗo lundi. Mi windi ɗo lundi, min noon faandaram ko windude lundi, mardi, mercredi, jeudi. Oɗon nganndi ɗum, windude ɗum ene juuri seeɗa. Ɗum noon Excel ne walla men. Jooni ɗum ko lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Ok, haa ɗo. Donc, haa G8. On mbaɗa sélectionné oɗo cellule, mbaɗon dupliqué haa G8. Wondi. Waɗi kam lundi, mardi, haa dimanche. Pareil, kadi eɗen mbaawi waɗde ɗum pour mois ji ɗi. Janvier. On mbindi janvier, février, mars, avril, mai, juin. Donc, njehen ɗo jooni haa 13, haa H13. Donc, mbaɗen ni, mbaɗen dupliqué haa H13. Ɗo. On njii. Wona H13, ko ɗo, haa décembre. Haa H13, voilà, H13. H13 woni oɗo. Donc, ɗo hokki janvier, février, mars, haa wiyama décembre. Ɗum ɗon waɗi fayida. Donc, mbaɗen mise en forme. Oɗon nganndi ko ɗon mbaawa dupliquer mise en forme. Donc, oɗo cellule, mbaɗe makko couleur. Couleur bleu, verte. Mi nannga cellule goɗɗo kadi, mi waɗa e makko couleur bleu. Mi waɗa sélectionné ɗiɗo cellule aji ɗiɗi. Mi waɗa sélectionné ɗiɗo cellule aji ɗiɗi. Mi ara ɗo, mi waɗa dupliqué haa I20. On njii. Ɗo o waɗi dupliqué, o waɗi dupliqué mise en forme men. C'est-à-dire que Excel ene faama hay mise en forme, so tawi en njiɗi waɗ ɗum dupliqué. Eɗen mbaawi waɗde dupliqué geɗe keewɗe. Ɗum noon ko onon tan njahata waɗde, onon tan mbaɗata découvrir, on ngonat curieux tan, mbaɗon découvrir geɗe keewɗe. On paami noon hankadin holno marchirta duplication, ko huunde wonde importance no feewi, so tawi oɗon njiɗi liggoraade ngal ɗo kuutorgal. Ɗum noon pour raɓɓikineede vidéo o, eɗen mbaawi hannude ɗo vidéo kadi haa ñande wonde. Mi salmini mon, mon fof innde mum e yettoode mum. Kadi on njaaraama. Mbiɗo wiya mon noon yon tinno tan. Kala mon kadi jeeɓɗo vidéo o huutori, yo waɗ partagé, banndiraaɓe woɓɓe ɓe mbaawa huutoraade ɗum. Merci, on calminaama.